ɗum ɗo fof ko peeje ma te ganda Jibriru ka dendat ɗum anani andu noon joni nawle nanɗo e galle he ko joguinoɗa e Jibriru fof andu omo jogui so ɓuranima hen ni omo jogui hen droit sa haalɗi kinima ha jalika hebti Jibriru e jungo ma way ha heew mbatta e ngoɗo an kam Layla hoko ngayema ar mi haalanma noon ay debbo no taƴir no helirto hoore domru muɗum kañum andi ɗum de fof ko an waɗi hoore ma sabu mbaɗirɗa hoore ma ko an haali mbiɗa aɗa hokka Jibril debbo an haali haɓe nani mbiɗa andinoma gueɗel wonko gandanɗa hoore ma ɗum ko an goto jeeyi wonko ganduɗa kadi ko an yimɓe ɓe ndendi ɗum